لا نقد أو مطعوم أو مؤذ بحد. وعينوا للماء في المذي أو حيض أو نفاس أو مني أو بول أنثى أو خصي أو يرى منتشرا عن مخرج إن كثرا. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juul e Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli meɗen sabu yurmeende. Yo juul e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo no yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ngal dambugal ɗo, dambugal fii huntugol haaju. Ko faandaa huntugol haaju ɗo, ko ko yaltata e neɗɗo ko yahugol ɓaawo hoggo, maa kabine njano, e yahugol hibbugol bawle. Ko ɗum woni ko faandaa ɗo. Ɗo ɓe yewtay ka neediiji, ko honto on haaju huntete. Mo yahii ton, ko honno o wonirta, ko honto o fewtata, e ko honɗum haana janngeede ado muɗum, e ko honɗum haana janngeede ɓaawo mum, ko honɗum laɓɓinortee, ko honno laɓɓinortee. Ko ɗum ɗen toɓɓe woni e nder ngal dambugal ɗo. O wi: "Baabu qadaa'il haajati", dambugal fii huntugol haaju. O wi: "Fii haajatil insaani", haaju neɗɗo o, si tawii mo huntude mo, faskut, deƴƴu. No jeyaa e neediiji fii huntugol haaju, neediiji yahugol ka hurgo, hara naa yon tigi wowlu ton. No ari hadiisi yeddondiral Sahih Muslim, si o sella, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki: "La yakhruju rajulani yadribani al-gha'ita kashifayni an awratihima yatahaddathani, fa inna Allaha yamqutu bidhalika aw ala dhalika." Wota worɓe ɗiɗo yaltu, tugga worɓe ɗiɗo, hay rewɓe ɗiɗo kadi, tawa yaltu hiɓe yaha fii ɓaawo hoggo, huntugol haaju, hara hiɓe ñori fayda, hiɓe wirti, ɓe hunci awraaji maɓɓe, hiɓe yewta. Wo Allah no tikkana ɗum. Holli wonde naa yon tigi yewtu himo huntude haaju. Ɗo wonaa nokku yewtere. Fewndo ka neɗɗo o wirtii ɗon, himo huntude haaju makko, fewndo ɗon ko sutura, ko fankugol. Si naa hara yantu, ko tawata feere alaa. Si tawii imo ka hurgo mo ɓorti, yani, o anndi goɗɗo ni danger no woodi, masalan, courant on no saggini goɗɗum, hewti ka sumata ma, si goɗɗo yahi ɗon maasay. O nani non goɗɗo no naata. Mo waawi wiide, "Ah, awa courant on no baransi ɗo, awa, rento de ta memu courant ji ɗi." Si tawi ko beru ɗum ɗon, haray ella alaa. Ɗum ɗon ko si tawi haray mo huntude haaju. Amma fii tun himo ka nder hurgo, wano jooni sonnaaɓe wonde jooni ko ton ɓe wuppata, masinji goo ko wuppirɗi ko ton ɗi watte, on tigi no nder ton no ɓorni, ɗum ɗon ella alaa. Si goɗɗo noddii mo yaasi, moodi makko noddii mo, maa fayɓe makko ɓen, mo waawi wowlude. So on tigi no ɓorti, no huntude haaju fewndo ɗon moodi, wota o nanngu wowlugol ɗum. Ko e neediiji ɗin, Lislaam no janngini en no ne'oren. Hay huunde alaa ko Lislaamu acci. Ko ɗum waɗi, ɓay Hudayfa ibnu Yaman o yahi Sham, hooreejo Nasaara ɓen inni o, "Allamakum nabiyyukum kulla shay?" O inni, "Naam, allamana kulla shay hatta al-khira." O wi'i, "Ene, annabiijo mon on janngini on piiji ɗin fof?" O inni, "Hii, annabiijo amen on janngini men piiji ɗin fof. Hay ko honno men yaarata ka hurgo, hay ɗon o tindini men." Naam, ɗum ɗo, en anndu yahugol humta haaju muɗum ka hurgo arta, Ko neema e neemaaji Allah, golligol neema Allah, ɓay si ɗum yaltaali, haray ko tanaa ko albalaagu. Ɗum woni Lislaam no holli ko honno on tigi yaarata, honno on tigi naatirta ka hurgo, ko koyngal hongal atto naatude, hongal atto yaltude, honno o fewtita so yahi jooɗagol. Wonaa wubbugol tun yaha, jooɗo no jooɗori o, gerda no gerdi o, ina ɗum ko affaire naturel non. O wi'i haaju, humpugol haaju neɗɗo yo on tigi deƴƴu. O wi'i wajlisi, jooɗo kadi. Nadban, ka yiɗegol. No yiɗaa yo on tigi jooɗo. Wa bawlan, ka e bawle ɗen non. O wi'i ɗon if daro, bi rakhwin si tawii ka nokku ka ɗaati, najisin ka soɓi. Nokkuure ka on tigi huntata haaju ɗon. Lasli on ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi jooɗo. Kono ko honde on tigi darotoo? Si tawii leydi ndin ka on tigi, nokkuure ka on tigi woni e bawlude ɗon, tawi no ɗaati, no fof kadi no soɓi. So jooɗike tun, si bawle ɗen tappoyi ton, aray wiccita mo, ardida e soɓe on, wiccita mo. Kono so darike, wiccataa mo ɗon, yo daro. No toon si tawi kadi ko nokkuure, hara no waɗi kare kare, no satti. Si tawi bawle ɗen tappoyi toon, ɗe yiltitoto, so jooɗike wiccitay mo, so jooɗaaki wiccititaa mo ɗon, yo daro. Si tawi nokkuure nden no ɗaati, tawa bawle ɗen naata e nder, soɓa few, ko nokku laaɓuɗo kadi. Ɗo ko ɓuri moƴƴude ko on tigi jooɗo. O anndi, no ari e hadis, nene men Aisha radiyallahu anha, maaki, "Man haddathakum anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu." O maaki, kala wiiɗo on Nelaaɗo bawli hara mo dari, wota o gomɗin mo, hara o fenay. Kanko, maanaa ko anndi kon Nelaaɗo bawlaali no dari, kono tabiti on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam darike bawli. Hadis on ka Sahih Muslim, "Ata shubatata qawmin fa bala qa'iman." Nelaaɗo ari haa e nokku ka yimɓe hibbata ñooge, hebbirta ñooge maɓɓe, o darii ɗon, o bawli. Nden jooni ko ndaaretee, kono ko ɓurnoo ɗuuɗude kon, so bawlay, o tooloto. Ko ndaaretee, ko position hombo on tigi waɗata, tawa ɗon bawle ɗen wiccataa mo. So tawi jooni ko waɗooɓe pantalon seerukoy, jiinu humo ɓiƴƴi haa feƴƴiti. Oɗo so wi o jooɗoto, si naara o yuppumba. Pes, ƴartay e makko. Ɗum no naawigol ko tappoya e artagoy, ko ka yaltata ɗon ko ɗon rewanay pantalon o. Oo ɗoo, ko ɓuri moƴƴude ko yo daro. Imma conci makko no o ɓornori non, ko permettaa mo yo jooɗo. Ma nokkuure ka woni e hibbude bawle ɗon, si o jooɗike tun, ɓe wiccay mo, ɗo yo daro. Yani ko ɗaɓɓaa kon ko yo eto, hara bawle ɗen hewtaali mo. Hara Nabi sallallahu alayhi wa sallam, o maaki, "Istanzihu min al bawli, fa inna ammata adhabil qabri minhu." O wi, "Laɓɓintinne e bawle." Bawli laɓɓintinne, woɗɗintinne hoore mum bawle. Taw memu, taw ɗum memu, taw jaɓu ɗum mema few. Sabu na lette qaburu ɗen fof, sabu muɗum ko jiiɓondirgol e bawle ɗen. Ari hadis selluɗo kadi, "Marra bi qabrayni wa qala innahuma la yu'adhabani, wa ma yu'adhabani fi kabiri. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namimati, wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min al-bawli, fi riwaya la yastatiru." O rewi ka qaburuuji ɗiɗi, takko qaburuuji ɗiɗi. O wi ɓe belnaaɓe e ɗi qaburuuji ɗo, ɓe no letteede ɓen. Ɓe non lettiraaka fii ko mawni. Yani naa ko metti fii. Naa ko metti accude, ɓe salinoo accude haa ɓe letta. O wi goɗɗo e maɓɓe ko fii honɗun ngo letteede ka qaburu makko ɗo. Ko tawde o eggayno haala fii bonnugol hakkunde yimɓe, fena fenta, naɓa artira. Kaari no wiima hunde kaari, a anndi ko kaari wiima? Honɗum on tuma e kaari? Hee, on no wowli ma goɗɗum. Kono haɓɓoyo giɗo, hunnduko huuɓata. Accu yewtuɗaa mi fii Allah, ɓayɗa anndi weldigal hakkunde meɗen. Awa, kono no naya wolan goɗɗo. Min yahi ɗon o wi hunde kaari, hunde kaari. Yaha kadi ka oya. Fena fenta. Annamima. O wi, "Wa amma al-akhar," amma oya, "fa kana la yastanzihu min al-bawli." Si o bawlino, laɓɓintinatano, occano bawle ɗen joomum. Idan, ko yon tigi eto, hara bawle ɗen hewtaali. Ko ɗum waɗi, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtaaru li bawlihi. Nelaaɗo o ɗaɓɓayno honto o bawlata. O ɗaɓɓitayno naa ka woni wo. O ndaarayno ka tawa, ayi ɗo, ɗo so on, o bawli ɗo, bawle ɗen wujataako mo. O yahayno o woɗɗito kadi. Kana idha dhahaba li qada'i al-hajati ab'ada al-madhhaba. O yahayno haa o mutoyo. O naa yawgo ɗum ƴoɓɓurunno ɗon, hara rewno wono reeni ɗum. O wi, o wi, "Wa dhilla," ɗowdi, "wa riha," e hendu, "wa juhran," e ngayka, "wa salib," e nokku sattuɗo, karɗuɗo, "wa turuqa," e laawi, "wal mawrida," e ƴoogirɗe, kullan ɗiɗo fof fajitani ɗum woɗɗito ɗi si tawi a yahi hunndugol haaji. Mo yahi hunndugol haaji, ɗowdi ka yimɓe ɓen fowtotoo ɗon. Wota o yaha o hunta haaju ɗon dey. Si henndu ndun no wifude moƴƴi, wota o fewtu henndu ndun, o wi'a o huntay ɗon haaju si ko bawle, si naa ɗum henndu ndun artira e bawle ɗen e makko. Yo rento henndu ndun. Ngayka, wota o ar haa e takko ngayka, o wi'a o huntay ɗon haaju, sabu piiji ɗiɗi. Ella arano on, Nelaaɗo ɓanginii mo, o wi, "Innaha masakinu al-jinn." O wi, "Ɗe gayɗe, ko ton jinnaaji ɗi woodi." Ɗon tigi yahi non hibbi bawle e majji, si ɗi nangi mo watti yande o faɗɗe haray o wonaa ko juhi. Ɗi mun ɗum, kulle no waawi hoɗugol ton, on tigi no waawi fuɗɗaare ɗon huntugol haaju tun mboddi yalta. Waray, wonaa fii bawlugol wona hannde kadi. Ko dogugol. Wujoto on tigi gaa. En tout cas, no waawi yalta ton ko lorrata mo, o wona dogugol. Ɗum no waɗa kon tigi reena. O wi, "Wassalib," ko faandaa ɗo ko nokku sattuɗo, karɗuɗo, ko tawata si on tigi o hunti ɗon haaju, wicca e mo. "Watturuqa," e laawi, laawol yimɓe ɓen, ka yimɓe rewata ɗon tan hunta ɗon haaju. Ɓay si on tigi hunti ɗon haaju, goɗɗo ari cippii ɗon. O cippay tun, jooni, ari ko huɗaaɗo waɗi, ndaari ka huɗaaɗo tuunini. Ko ɗum waɗi no ari hadis selluɗo, o wi, "Ittaqu al-la'inayni." Qalu, "Wa ma al-la'inani ya Rasulallah?" Qala, "Alladhi yatakhalla fi turuqi nnasi wa fi dhillihim." O maaki rente huɗirɗe ɗiɗi, ma huɗayɗe ɗiɗi. Ɓe wi, "Ko honɗe woni huɗayɗe ɗiɗi?" O wi, "O yahoowo hunta haaju muɗum ka laawol yimɓe ɓen maa ka ɗowdi maɓɓe." Idan yon tigi rento ɗum ɗon. Wal mawrida, mawrid ko jolirde, ko ƴoogirde. Ka yimɓe ƴoogata ɗon, ka caangol, ka ɓunndu, ka koloyru, ka forage. Kala ka tawata yimɓe aray ɗon, so no ƴooga, ɗon kadi takko ɗon o wonta on tigi huntu ɗon haaju. Hay si ɓe jiiɓaali, si luuɓii ɓe, "No waɗɗo hunde kadi, ɓe huɗaaɗo. Ko fanndi o, ɓe nayi huɗaaɗo." No ari e hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam haɗi huntugol haaje mum ka yimɓe yahata ƴooga. O wi kullan ɗiɗo fof fajtanib, woɗɗito. Ko wano noon, bi maana kala ka yimɓe ɓen tawata ɓe yahay, so tawi jooni wano ko lekki rimuki, yimɓe yahay ɗon tettugol, tawon tigi yahu. Kala ka yimɓe yahata ɓe fowto, ma ɓe yaha ɓe tumbondira, ɓe yaha, ɓe ƴetta henndu, tawon tigi yaha tuurina ɗon, no fof on tigi rento, sinaa ɗum yimɓe huɗa en. O wi, "Wala tuqabil aw tudabir ka'batan." Si on tigi yahi non ka huntugol haaju, woni ko bawle, woni ko kabine jano, wota on tigi fewtu, wala tuqabil. Wota on tigi fewtu, o wi wota fewtu. Wala aw tudabir ma hujja ka'batan suudu Kaaba. Qibla on, na yo on tigi, si o yahi hurgo, wona yo on tigi fewtu qibla on, o hunta haaju, ma o hucca qibla on, o hunta haaju. Ari hadis wonɗo ka Sahihayn, Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La tastaqbilu qiblata, wala tastadbiruha fi bawlin aw, li bawlin aw gha'itin." Wota on fewtu qibla on dey, wota on huccu qibla on, fewndo huntugol haaju mon woni ko bawlugol, woni ko waɗugol kabine jan. Ɗum ɗo si ko ka buruure, no fottata. Wonde no añama, no haram, no haɗa. Amma ka nder cuuɗi, ka maha, kabine on no maha. Ko e nder hurgoji. E yalli ɗon kadi no aña, ɗon no yeddora. O wi, "Fil manzili", ka galle, al wata, yiidugol e sonnaajo mum, hara no fewti qibla, ma no hucci qibla, ajiz, dagi. Wal fadlata, ko noon si ko yaltingol soɓe. Fadla ɗo ko faanda, fadlat, ko neɗɗo yaltinta kon ko bawle e ghaid. Soɓe jano, soɓe tosowo. Maana no dagi si tawi ko e nokkuure mahaande, fewtugol qibla hunta haaju muɗum, woni ngol huntugol haaju ɗon, ko bawlugol, woni ko waɗugol kabine jano, woni ko yiidugol e sonnaajo, no fof ko huntugol haaju. Ɓe wi ɗum on no dagi. Ko ɗum ɗo lolli e madhabu on, wono zahiriyankoɓe, e Imam Ahmadu fi riwaya, ɓeɗo yaari wonde dagaaki fewtugol qibla on ma huccugol qibla on, huntugol haaju, bawle, ma kabine jano, hay si ko e nder hurgoji. Nde wonno o hadis ɗo, ko janngude, almaaki si goɗɗo e moɗon no bawlude, ma no wadde kabine, wota o fewtu qibla on, wota o huccu qibla on, o wi'a ɗo sina hara ka suudu. Jooni noon, wi'uɓe no dagi si ko ka cuuɗi, ɓe ƴetti hadis Abdullah ibn Umar, kadi wonno ka Sahihayn. Irtaga Abdullah ibn Umar ala dhahri baytin li Hafsa. Fara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu wa huwa mustaqbilu Baytil Maqdis. Ñande goo Abdullah ibn Umar mo ƴawi ka hoore mbildi, ma hoore daaluwal suudu e Hafsa, ɗum banndiraawo makko Hafsa, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Tun o yi, o natti gite tun, o yi Nabi sallallahu alaihi wasallam no hunta haaju. Anndi, ko hurgooji ɗin on tumaati ñappatanooke. Hay si mahiraama ni, waɗaama baafal, kono aray dow ga ñappaaka, o nokkeeli buy e hurgooji Fuuta, hari lawnu sina fii nokkeeli goo moyenji heɓike. Haray no maha waɗa baafal, kono dow ñappaaka. Si a wontoyi dow, a yiyay wonɗo nder ton ka. Tun o fersiti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no hunta haaju muɗum, himo fewti Baytul Maqdis. Mono Madina, so fewti Baytul Maqdis, haray mo hucci suudu Kaaba, ɓay ko ni waɗi. Sa fewtiri ni, hara ɗa hucci ga. Sa hucci, a fewtiri ga, hara ɗa hucci ga. Jooni noon suudu Kaaba no ko inna, na ya fewtu, na ya huccu. Ɗo ɗo hadis no selli. Jooni noon honno heɓɓindirten hakkunde ɗum ɗo, maana golle Nelaaɗo ɗen luutondiri e maako makko. O haɗi en, o waɗi. Ko honno e muɗum ƴetteten? Ko ɓuri sellude kon, si o haɗi, o waɗi, ko ko haɗi kon ɓuri jogaade doole. No waawi hara ko waɗiri kon ko nganto, imma no gasa o yejjitu. Waawi, bano Adama yejjite. Ma o tawi mo hawji, o ronki heɓde position no ɗumannora. Mana ihtimal ji no gasa on no ɗuuɗi ka golle, ɓuri ka konnguɗi. Ko ɗum waɗi, ko ɓuri sellude ko, Hay si ko ka galle, hay si ko e nder duus, ta on tigi fewtu suudu Kaaba ndun, wota hokku suudu Kaaba ndun si mo humpude haaju. No sembini ɗum ɗo, hadith Abi Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari filli, o inni men, menen sahabaaɓe, men yahuno Sham. Ɓay men hewtoy Sham, men tawi kamɓe ton no ɓe waɗiri hurgooji maɓɓe ɗin non, haray ko imma ɗa fewti qibla on, maa ɗa hucci qibla on. O wi, "Kunna nanharifu wa nastaghfirullah." O wi, "Men woñotono, men inna Allah yaafo men." Hara ko kama ha. Ɓay position wonde wurgo ngon, si a taƴiti fes, moƴƴa, ɗum o wonay, ko haykete ko wonay yaasi. Jooɗanɗe ɓe jooɗorano ko o woniri ni, kono ɓe woña yeeso ngon bete. Ɓeru ko ɓe mari feere ko. Anndi no ɓee ɗo no ɓe faamiri non kamɓe, ko wonde fewtugol ka qibla dagaaki, hay si tawii ko nokku mahaaɗo. Kono kanko o ƴetti ko ɓuri lollude kon, jumhuur en ko yaari wonde si tawii ko ka maha, haray no dagii, ko si tawii ka buruure, ko ɗon woni si on tino huccude ɗon haaju, wonaa yo fewtu qibla, wonaa yo huccu qibla on. O wi, "Wa nahhi, woɗɗintinnu, dhikrallahi, jantagol innde Allah. Hatman, no tenti, no waɗɗi few, fil khala, ka huntugol haaju." Imma ɗo woɗɗintingol jantagol innde Allah ngol, nde no hunta haaju. Ko imma naaya janto innde Allah hunduko kon, iɗa huntude haaju ma on, ƴeewa ɗum subhanallahi, ma alhamdulillahi, ma Allahu akbar. No waawi firde hara kala ko innde Allah windi e muɗum, e kaydi mum, e nokku wono ka innde Allah woni, wota woɗɗintin ɗum, yani woɗɗintin ɗum ɗon si tawi ɗa huntude, ta naador ɗum ɗon ka nder hurgo. Ko ɗum on tigi naawi naador ton kaamil on, wonaa naador ton kaydi tawa no windi innde Allah, wonaa yo wuulu ton kadi, o wona jantagol innde Allah ton. Baba, ɗo ko honɗum faandaa ɗo? Ko fewndo ka on tigi huntata haaju ɗon, ma nokkuure ka on huntata haaju ɗon, si tawi ɗon no tuuni, soɓe on no ɗon. Amma ɗi hurgooji meɗen, fewndo ɗo, hurgooji moderne, hurgooji interne, tawi no laaɓi, si haaju huntaama, ndiyan hibbete fof, iwa ɗon, ara no laaɓi poyi, ɗon no sella ka salligoɗaa ɗon, mbi'a bismillahi, de hiɗa salligo. Kono noon, si on tigi naati, tawi himo fuɗɗaade, o ɓortike jooni, muraadu ɗon nanngondiraama, ɗon wota on tigi wi ɗon bismillahi. Fewndo ka huntata haaju mum, no serti hakkunde fuɗɗagol salligagol e fewndo ka on tigi huntata haaju mum. O wi, "Wastahsanu," ɓe moƴƴini, ani ɓe yiɗi no moƴƴi, ɓe inni hasan. Satran, waɗugol suuraare, waɗugol heedode hakkunde mum e gite yimɓe ɓen, sino huntude haaju. Wa bu'dan, e woɗɗitoyagol fil fala, ay fil falati, ka buruure. No yiɗaa ka buruure, wonde yo on tigi yahu haa o wirno gite yimɓe ɓen. Yo woɗɗito. Woɗɗitagol ngol, o addi piiji ɗiɗi. Waɗgol sitre, heedoode hakkunde mum e yimɓe ɓen, e woɗɗitagol. Woɗɗitagol ngol no waawi, ko fii wota ta luuɓuɓe, ko on tigi woni e yaltinde, ko maata ɓe nan toon hito, no fetta. Ɗum noon ko woɗɗitagol ngol. No waawi on tigi wirno, hara o woɗɗaaki. Kono hara ɓe reena, kono hara ɓe nana hito ngo. Ko ɗum waɗi e wi'i naane Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, kanko, "Ida arada qada al hajati ab'ada al madhhab." Si o faalaama huntude haaju, o yaha haa o muutoyo. Ko ɗum woni hersa, ko ɗum woni makko bayaagal. On yi'a jooni e hurgooji tawa ɓe mahi ɗon, a waɗi ɗum hoyni ka dare, a bawle. Tawi sagatali no dari mo ɓe no sorti ante muɗum, awa no saaga. Tara ɓe, non ɓe ndaari mo ɓen leppito e. Amma ko bayaagal, laysa min al murua. Shi. Haani neɗɗo wi'ugol tun jooni ɓay ɓe kafi awraaji, fof ko worɓe, maa fof ko rewɓe. Ɗum newnantaama, ya accu yimɓe ɓen ndaara, yi'a awra maa on. Qala sallallahu alaihi wasallam maako non, "In istata'ta an la yara awrataka illa zawjatuka wa ma malakat yaminuka faf'al." Si a heɓi feere, hara yi'aali awra maa on fes, so wonaa ɓeyngu maa, maa korɗo maa on, waɗ ɗum. Ko waɗtotoo ɗon ko si tawi hara ko wona docteur ni. Si tawi woni feere alaa, o waawataama ñawndude, so wonaa ka awra, nawnaande ko ton woni, hara ko belɗum. Bi maanaa ko tawata obligatoire. Kono hara hakkitande mum alaa. Wallahu musta'an. Qul, wi'u, qablahu, ko adii huntugol haaju on, wa ba'dahu, e ɓaawo huntugol haaju on, wowlu dhikran, jantoore, warada, nde joli. No ton du'aaji arɗi wowleteeɗi ado on tigi huntugol haaju on. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Oo ɗoo woni riwaayatul jamaa. No woodi riwaaya goɗɗo goo yettan so mo selli maa so sella, bismillah, fuɗɗo ɗo bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. No waawi wowde on tigi wi bismillah, so wi ɗum ɗa, woni o hattu ɗum, oɗa du'a, ɗum ɗon no moƴƴi. Si tawi ko hurgo préparaango, ka yahete haaju hunte, tawi soɓe no nder ton, no kabineeji goo, fuutaara ko asa ɗum ni tun, leɗɗe aala ma ɗuma, tawa aɗa e soɓe on, a taway no a ɓarta tun, aɗa no luuɓa. Donc, yon tigi wowlu ɗum si o naata. Amma si ko e buruure, ko on tigi woni e sincude ɗon, waɗugol ɗon soɓe, ɗon mo waawi arde haa o daro. Kono o darike, o warnike ko ɗo woni huntude haaju on. Kono tawa o huntaali duhol ngol, o wi'a ɗon non, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith." Si o gayni, o wi'i on tigi janto kadi, fahin, on du'a arɗo. So on tigi gayni, o inna, "Ghufranaka." Oɗo hadis no selli. Kin, amma, "Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani." Du'a on no moƴƴi, kono sellugol makko on fihi nazar. "Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani." Yettoore woodani Allah ittuɗo o soɓo e am, pottini ɗum fes, o dandimmi kadi dambagol. Amma way, madama ko fadail azkar, ɓe wi fihi tasahul. Karama ko ɓen no ina hay hadisaaji ɗo ari ɗo, lewru ɗi ɗo wawa hollitirede. Kono wi'gol ghufranaka, so on tigi yalti o ina ghufranaka, ɗum ɗon tabita Nabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗum o maaka. O wi, "Walam yafut," ngol jantagol watteengol, qabliyuhu, ko adii huntugol soɓe on, faatataako, in lam yu'ad, si tawi nokkuure nden heblaaka fii ka haaju huntee. Tawi na kabine, eɓɓaaɗo hara ɗon no kabine, ɗum no kabine. Ko on tigi woni arde sinca, ko nokkuure heyre. Ɗon fii on tigi hewti e nokkuure nden, hari o wi'aano, "Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith," yo wowlu ɗon. Kono ko holli wonde si tawi nokkuure nden ko préparnaande ɗum, ɗum no ton, so naati, haray hannde kadi o taw wowlu. Ko yo wowlu so naati. So yejjiti wowlugol haa o naati, yo fan. O wi'i, "La taltafit, wa lil muzili fasta'id." Imo yewtude wonde huntude haaju on, o inni an wonde huntude haaju, wota yeƴƴito. On tigi uggino jokka haaju makko. O anndi si on tigi no uggini no jokki haaju mum, no hay so ko esiraaɓe makko ari ɗon. Tawa woni ɗa, an boyki ɗo. Ɓe yehi. O anndaali, ɓe yii mo. O hersata. O hersinta goɗɗo ko anndugol goɗɗo anndi ko hersini e makko. Jooni so ɗum yeƴƴita ɗum waɗi ni, o fondoyi ɗum e ɓe o hersata. Allahu akbar. Jooni hiyo, hiyo. Hannde kadi, o immataako ɗon o doga. Jooni ɓen ɗon sago makko hannde kadi ɓayde nayi ɓe yii. On de mo ɗum ko yeƴƴitagol ngol, o wi'i uggini jokka haaju. Walil muzili, ko ittirtee kon soɓe on, ko fittortee kon, maa ko saƴƴortee kon, fasta'id, Heɓru ɗum, prépare. Wona yonti yahunde haaji on no wona e wigol ruugugol ɗaɓɓa kaaki. Ɗaɓɓoya ko ɗum manora. E nder ruugugol ngol ɗon no gasa sooɓe on, mema conci makko ɗi. Yonti prépare fof ko adda wallina ka o. Hunde ta haaji ɗon sega ka ɓuruure. O tettu kaaki ɗi, ma o adda lekkoy koy, ma kaaƴoy koy, ko fillorte ko mo prépare haa o gayna. Hara o gayna e huntugol haaji on, ɗum o ƴetta koye gollitira. Si ko ndiyan kadi o naɓora ɗam. Wona yo hunto haaji on laɓɓirgol ɗo ko laɓɓinol. O wi, "Wa rijlika al-yusra." Koyngal ma nanal ngal, alayha e hoore maggal, fa'tamid, tuugino. Hay ɓe wi soɓe on ko ɓuri ɓattorde ko ka sengo nano. Ɗum waɗi ɓe yiɗi on tigi ñoƴƴir ɗon, on tigi liiƴor ɗon. Sabu ɗum wi'a yo on tigi tuugino ka koyngal nano. O wi, "Wa farrijil fakhdayni." Jooni mo conseil de on tigi ko on tigi gerta fi yo soɓe on yaltu heña, hara biƴaaki sonjaali. Jooni yo ñoƴƴir ka nano, sengo nano, "Wa farrijil fakhdayni", woyi woɗɗindir hakkunde buse ma ɗen ɗiɗi, bistirkhaa'i, ɗaatingol accita, wona en l'aise. Ɓe woɓɓina bistirkhaa'i, otti ottinna ko na ottugol. Wonti yo, taw tigi ɗiɗi buse ɗen ko jogo moƴƴu seera, yo accu to hara, no lofi. Istirkha, hara, yo lofi. Tas, ɗo woni pulal ngal tigi. Mustajmiran, tawa on tigi ko fittorɗo, witiran fuuja. Arno maaki, "Iza stajmara ahadukum falyutir." Si goɗɗo ino fittaade, woni non ko bawle, woni ko haayit, yon fuuja. Fuuja ko go'o, maa ɗum tati, maa jowi, maa jeɗɗi, maa jeenayi. Ko ɗum woni fuuja o. Wi'ee on tigi fitti laabi ɗiɗi tun laaɓi, yo wattu tammu. O fitti haa ka nayi laaɓi, yo wattu jooɗo. Wa indal maa'i, si tawi noon ko saanga ndiyam, on tigi heɓi ndiyam, ko ndiyam woni e saƴƴorde, anndi ko fittagol e saƴƴagol. Ɗo, si ko ndiyam lan woni e saƴƴorde, yuqaddamu ihlilu, ko tuuba mban attorte. Ihlil ko hoore zakari on, hoore tuuba gorko. Na hoore pantalon de, hoore tuuba man tigi, tuuba man wattante ko. Qabla duburi, ko adii duburi on. Maana yonti lootu yeeso on taw so naɓa junngo ngon ɓaawo. So acci lootugol yeeso ngon ɗo, o wi on naɓa junngo ɓaawo, no gasa soɓe bawle wonɗe ka hoore tuuba ɗen, ɗe moddoya dow ga, ka junngo makko dow ga ga, so o naɓoyi noon tun takko ɗo. Yo on noon ka fuɗɗorta ɗon, yo looti ɗon taw. Ɗum hannde kadi si ko ɗum ɗon memoyta ɓanndu makko, ɗum ara e soɓe alaa e mum. Ko ɗum ko faala hollude ɗo. O wi, "Wal jam'u baynal ma, ay baynal ma'i wa baynal hajari." O wi no moƴƴi kadi hawtugol hakkunde ndiyan ɗan e hayre nden. Si tawi jooni ko fittorte no woodi, ko saƴƴorte no woodi. Jooni e hurgooji goo, on tawi o Kleenex koye taarete, koye, ni koye woodi. Tawa ɗum soro mbo ndiyan kadi no woodi. Ɗo ko honno a gollita e gooto nge mum acca ɗum, ha? Taban ka sellugol no sella kam tigi fittora ɗum, kaydi ndin wona ngalal makko ya. Hay si ndiyan ɗan mum. No sella ka o gollitira ndiyan ɗan tun, o acca ɗon Kleenex o. O wi kono ko ɓuri moƴƴude, fuɗɗorno yo fuɗɗor Kleenex on, o itti taw soɓe tekkuɗo on, soɓe jaatiijo on. So o itti ɗum, no haa lutti batte, on tuma no waɗi ndiyan non, o loota. Ɗum ɗon woni, yani, atyab. Ko ɗum ɗon Allah mantiri ta kamɓe Madina. Wonde ko laɓɓinotooɓe. Ɓay ɓe lanndama, Allah manti on wonde onon ko laɓɓinotooɓe de, ko laaɓuɓe. Hono gerto, ɓe nahnu najma'u bayna al-ma'i wal hajar. Menen men hawta e hakkunde fittagol ngol e saƴƴagol ngol. Wi'en ka yonugol no yona, on tigi no saƴƴo, no fitto, acca ɗon saƴƴagol hara ndiyan no woni ko saƴƴore. So heɓɓindiri no moƴƴi. O wi, "Wakhruj, yaltir, bi yumnaka, koyngal ma nanal ngal." Nde on tino yaltude iwa ka hurgo, yo ardin koyngal ñaamal ngal taw. "Wakhruj bi yumnaka, koyngal ma ñaamal ngal, ardin ngal, yaltinin ngal ɗon taw." Non si yaltina nanal ngal. Wa bil yusra, koyngal nanal ngal, udkhuli, naatir ka hurgo. Ka naatugol ka hurgo, ardin koyngal nanal ngal, ngal ɗon heeda yeeso taw. Ka yaltugol koyngal ñaamal ngal atto yaltude. O wi wal masjida akis, si ko ka julde wonɗa naatude, yiltindir ɗum ɗo. Naa no naatirte ka hurgo non, naatirte ka juulirde. Ka juulirde, ko koyngal ñaamal ngal, o wi, ko koyngal ñaamal ngal atte naadeede. Si nanal ngal naata. Ka yaltugol ka juulirde, ko koyngal nanal ngal attoto yaltude, koyngal ñaamal ngal yaltude. Jooni ko waɗi jooni caméra ɗo, caméra de surveillance. En ndaari ɗo julɓe, juulooɓe ɗo, attotooɓe yaltinde koyngal nanal ngal, attotooɓe yaltinde koyngal ñaamal ngal. Nde hino yalta. Nde hino naata, attoo naatde koyngal nanal ngal, yiltindira. On tawa ɓe fantaa ɗum. En waɗay ɗum. Inne waɗa ɗum woo, o yoɓay 10 000 francs, so en ɗuɗɗin han. En heɓay ko golli, en waɗay nde julde étage. Sina fii